enen ɓaleeɓe oɗo jamanu ɗo jaretene sumgoji eɗen ha tengte Afrique ɓange ɓaleeɓe yo ene waasi wawde sumgoji sen gari leydi Sénégal mawɗo jagorɗe o ene foti wadde déclaration de politique générale woni konngol dawrugol ɓurtitingol holno anni ko lorade so heeɓi laamu ngu holko miiji wadde ɗum noon waɗete koye nulaaɓe suudu sarɗiji to suudu sarɗiji to so haali toon gueɗe ɗiɗi fodama toon woni motion de censure et motion de confiance so motion de censure woni ko so haali haala makko hawa gasni so tawi kamɓe nulaaɓe suudu sarɗiji ɗi ɓe kawri ɗum hawri hen e yiyande maɓɓe ɓe jaɓanam ɓe calon so hawrani e yiyande maɓɓe ɓe calanomo ɗum waɗa motion de censure ɓe diwta laamu makko liɓe laamu woni tan so tawi noon de motion de confiance o ari woni hoolare o ruttinama e on saha konngol makko ngol ko haali ko o jaɓane o foɓɓane e on saha so namnima jaw ngalu rokke o golloro ko ɗum ɗen ɗiɗi heewi fadde neɗɗo mo gandanɗa ko mawɗo jagorɗe kessa